بندرة بكل فاد وقفات الله وتجاني فوق نيمرو قصوصا كنز كارن كت ديز كتروين ديزويت كالمو هير في دوم اتجاني هذا بيردن نو كروس ما سامي هذا بيردن نو ما كلو دا فليد انسان لابد يتو اوضو نيمرو قصوصا كنز كارن كت ديز كتروين ديزويت اتجاران نو دين كتتانيد وفريلا سلطة بيردن فتيكو لازم فتيكو وظيفة فتيكو عصر فارتان أتامني فري الله أو تلتان لونا هن وردو أو سوانا أتامني وردو أو إيه فاهم دونتي ساتامني مفري الله أنا سو أنا سل رونو دين نافلة آه ني ابن عاشر بيا دين سل رونو دين نافلة أنا سو رونو دين أبدوكل ان تل رونو دهن جنازة واما ورد جباني اتام تم تو ورد او فوتيكو لازم تم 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 باتا فوتيكو وظيفة تم تم باتا فوتيكو اصول تم تم باتا فوتيكو فوفو باتا تلتا تامن دا لا فريلا او هايسا سلان هايسا سلان تلتا تامن دا فريلا دونا ورد ورد او ما تامن استقلالا كنين تم بانجي اني ده دفتر درة الخريدة بيتين دفتر نبي ومن يتيمم للفريضة فقل له تيمم لورد وحده كالفريضة آمن وردك عن يمتعب ايو بيد ون دتاميد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي dental vitudina ma tarabal on salmina mon fof on nyaagana mal majere e kadi e dental faamul islam e dental fof kadi wete to jodi nyugol haadoy en kadi ma ojo charna jodo o ma ala bangi ko faatiri e wirdu lawol tijan e enani ko haldo ko ko ardi fof taw wirduuji fof gondi handi awaawa ko wete ko taamaade njula waqtu ngayna e mem oron taama mo e birdiraadu ko ardi fof wirdu o ko ma taamono daama bangi سلم بني ويردو أكاد فوف نويني فاختي قول نينا أنه يجهو رسول كمال وموني اللهم سلي وسلم على عين رحمة رباني يتهاتو هادوي قولو كو صلاة من قندد أكاد ومو إلاو لأتيكو أحقاكو إفورد مكو ومو بوري صلاة الفاتحة فورد ويتو صلاة الفاتحة بيار واند يابر مواتر أن تول نندري إسيل كل قرآن لابي أجنا جيغم قولون صلاة الفاتحة أن جاب سعال دايكو يتيكو ينم لابل ديام ene jaba sa alda salligi ene jaba ko wede ko ni tamaned kono oega jawra tul kamalo jabata ko ardi fof ko wede ko sa alda la bandiyam sida diro jabata tamaned te gadi gere gongengel o jabata e do baddu dum non eden jidi famminde bandirabe so wiyama wonde lawol goldo woni e maggol tan ko gere didi woni holdum be biyama woni an ko istighfar woni hen ko la ilaha illallah woni hen ko salatu ala nabi kono dum do fof de e wonde hen a ala droit wadde dum so wana njaha to neddo hukuma a ala droit wadde astaghfirullah a ala droit wadde ko wiyete ko nam la ilaha illallah a ala droit kadi wadde salatu ala nabi yo dum ko salatu yiɗi ɗiɗi fof sa yaɓɓani kayre ma njaha to ceerno ma samba walla ma dembo hukuma te oɗon dokkoma o kadi ni yaato ko mo jogi yamiro jokka jukki ha yottu e ceerno gaddu lawlo te so dum benni sa hokkama dum kadi ne a ala droit hokkirde kadi ne ida dir sa hebani yamirore a ala droit hokkude ko dum jidden artul bi iznillahi ta'ala dum nan ko jidden famminde bandirabe ko wete istighfar woni holdum nyaagaade yaafuya yo Allah yaafudum ko ardi fof garam dum do ko dum hunde ko wete ko boynde dum do baba adam hormunde nyamno kido lekki ki o hadano der aljanna kanko yumen hawa koram hala mun tay suratul araf ta bi wonde rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin donc en gandi adam gilande jipinde re leete ardi ko istighfar en nabi nu won to halda de yim makbe o ko faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا
en gandi odo innabi nuhu kan mawarmu garam en jangina no yimbe istighfar sedum benni senjeetu ne laade men odo muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayeetu simore ndew innirande kango ne laade simore wiyetende suratu muhammad wallo wiyetende suratul qital alla ne yimtono yimo ko fa'lam fa'lam annahu la ilaha illa allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم الله اكبر الله يمكو ايه ما محمد اندو فام غندا ويتيكو ديوتير على سبحان الله لا اله الا الله تعالى فينيكو واستغفر لذنبك تاويكو وللمؤمنين والمؤمنات اندر ندر سيمار الله سبحانه وتعالى نبي نلاد من يو نلاد اندو يو فام لا إله إلا الله دونك هوليري لا إله إلا الله هو دي بويندي تي سودوم بني استغفر الله جومرادو يمكو استغفر لذنبك يا افنوكو ويته كو بكتوجما الله هانان ماكو تاندي ويكو للمؤمنين والمؤمنات دونك دون دو سويام نيدو سري استغفر الله ولا سري لا إله إلا الله ولا سري جولا انلادو كما جاتو ما سامبا ولا ما ديمبو حكما يمبه نيالتي فونتي نيالتي ماجيري tabu julde enelar allawito ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wal kafayen ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima de allawito wonde alla e malaikaaji mun en julle enelar e heemodon julbe julle enelar allawiyan hay goto ma njabba ko en ma njahato ma samba wala ma dem de dokkeda yemirode autorisation ya julle enelar wala ya wi la ilaha illallah wala ya wi astaghfirullah donko holno yimbe ngarata ko wede ko ciota kertoro dum do biya dum do sarware dum sa yabani ko ma jaarata ma sambol ma dembo hokkuma dum hay sa wadi dum ko wede ko majjer wala bure gonde nda hebata dum kadi jomne en faama sardi goddo bima ka ala jura hokkirde allahu akbar ko ni ko wede ko yo allah ken faamu mojo yo allah ken ko wede ko faamu mojo sabu dum do ko dum hunde hulbini de ngarsena bakkal goddo sabu no biiden ni diina دينا كنا نلادويني صلى الله عليه وسلم ويكم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد نكبر قد ويكم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد قال أون قلل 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 لا يمر وراء من علاهن قلل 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 إذ كدينا بني آدم نجوكي دراك ويتفى أرد شرقنا دينا دينا كو دينا الله دينا كو دينا الله كو الله نلادمهم ko kambe jogi ko wede ko droit sardinde dine wana ma samba wana ma demba woni allah yino goddo am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi allah allahu akbar eske ko wede ko kam arobe ne sardinde dine enen dotto ne ngadda adduuji mi biya sara naata dum do ko ma mbada dum do ma jibbilo da dum do ma makkilo da dum do te kadi point sardiji mun biima ala droit kadi ko wede ko hay ko min dokkata ma ba ala droit hokkuti dum kono holluma ala droit yaade mbiya goddo yo waddum tanke joomun arani ko wayta ko amen heba yamir wore de eske diina diina hagiga diina ma nelaade addi o goram nelaade wien ko balliho anni njottinane kam donc e ngandi hagiga astaghfirullah ma nelaade addi o odono ala ko wayta ko kunyujo ala frontierujo ala ko wayta ko barrierujo astaghfirullah mo nelaade addi o nelaade wi ko balli o anni ko jottinani kam kala o mo jiida neɗɗo wawi jangginde moɗon astaghfirullah joomum kadi ne kala mo yi goɗɗo wawi jangginde la ilaha illallah mo nelaade ardi o oɗon ne kadi ne nelaade wi ko balli o anni ko jottinani kam holno wiirete an ko wiyete ko ala droit hay so tawi a jangginama ɗum ɗo walla aɗa waɗɗum ala droit hokkuri goɗɗo yo waɗɗum noon bandiraɓe mbatten haqqille en nani oɗo ko haali ko heewi ɗo e jawratul kamali woni hollum ko dewal allah ngal ngannduɗa ngal ɗo ngal jaɓata ko wiyete ko sa alda e laaɓal ndiyam ngal tamantaake so ɗum ɓenni kadi ne ngal waɗetaake ko wiyete ko e dow mbaɗɗu pourtant ɗum ɗo fof dewe allah ko wiyete ko ɓurɗe ko wiyete ko mawnude ko njuulu ene waɗa noon so tawi arunki a heɓ ndiyam te njuulu kadi ene waɗe dow mbaɗɗu kadi so tawi ngantu waɗi kono oɗo jahawara hayso ngantu waɗi jahawratul kamal oɗo hayso ngantu no waɗi fof
على دروك هذا قدام سأل ده سلك لوم سنيرتامو كجاب نواعاس أويتو بينور بوران لابو جن ناجيكم والطلون درب بوران لابو جن ناجيكم تبيه كدين ستي على إمبارد نكدين على دروك قدامه والله كدين بيه هاي سر ودم على يا ركويد سعيد يا بريجيت بيردو يا جور نوانور بتجيلم يا بريجيت بيردو ونسروج كيوري دي بكالي دون بانجس وتبيه يم بيردي hangari hanjotimi yaberi yedi berdo ngarsene vokal god donko mbiden ni odo jawratul kamal mo ganduda goram yimbe be hande su tawi ko wiete ko ene badamo jomunen tawi ko aljumaa jomunen goram ko wiete ko ngarat njodo taro gudere kanum so ene ngullane nawda rythme goto dum do ko ardi fof edum lundi o yaa o qur'an ma allahi wante nalada waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun aljahri min alqawli ko alda e fignide kongudi somo wade ma kongudi pennine somo wade kadini wiye sare wirde ya tawnu baaji nde wonno hagiige e be mbi wonde to yabere yedi beredo so ari don sheikh o woni tiarna joko garo nalada aran arde sahaba ak mun won hen yoga wudere nde njaari mbi ko kodum ko teddugal ko jappargal cerno dum tagi en nani do kango e ujo e wi wonde su joomun ha sene yaara koyde su wirdi ay be yedi be lo yo jodo to jodo don donc su tawi ko tari wudere ben to mbirdi ha yebere yedi be do o yobe tawnu maadi cerno tabe en gande weda ko tawnude kala tagore en baada tawnude baadi mun e dewal Allah ko wete ko dum don en lundi hadith oyto hadis munganda ko sayyidina umar habridum hadis munganda ko jibrilu arno enelada sallallahu alaihi wasallam o namni mohol ko ni islam o islam ko challi joy o namni mohol ko ni iman o iman ko challi jeegom o namni mohol ko ni ihsan o ihsan ko an ta'budu allaha ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yaraka o woni ihsan sarare wa allah badana ri ya allah ni sarun ki da allah bada allah ni yima holno neddo wirata ngal do dewal sada ware dum dewal Allah ngal do o ya tawnu baadi ma sambol ma dem nelada ala to jangini yimbe sallallahu alaihi wasallam dewal Allah ngal yimbe dewal taw goyta ko en tawni baadi ma ko kango nelado nelada ala to jangini dum ko acciran dum sahabaabe sahabaabe janginan tabiina tabiina be janginan dum dum do dum ari ko duubi ujunere e temdere e chapande jo chagal bennugol nelado beedo wombe dombe fof ganda o do jawra tu kama ganda fasum dewal Allah sare rewa ya tawul baadi ma sambo wala ma demba ngarsena vokal god jonnon en nani kadi ko wete ko no wiido wonde o do jawra tu kamal ni neddo waawa wadde mo ko wete ko taw alda e laabal ndiyam ko sellanta tamaneede pourtant non mi dani dewal Allah fof buri mawnude ko njulu kono njulu jomira subhanahu wa ta'ala nena yamiri njulu so tawi ko wete wa hebaani ndiyam ada wawi tamanade njulu dum woni saye suratul nisa halkan taweton to Allah wonde ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa ikwa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu وفينا ويكو وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائد أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا إيبا ألا ننبيد أكو يتكو ينمس تبي قوتو يمن كو يتكو جناب هفتي مدوم ولا كو يتكو جومن يو ورسير كو يتكو يو لوسا كونا نون ويكو ستبي كو يتكو جومن سلاني ونولم جومن سلاني من دي جانيان tay memi ndiyam ko lootar wala aw ala safarin jum wala won koy dangal aw jaa ahadun minkum min alghaid wala jum yi ko te ko dur aw lamastum nisa so tay wala jum memu dire chuddidum wala chuddidum memu dire jom galle mon walam tajidu ma'an wa kufata yamamu sa'idan layyiba donc beere gede pop se kefti manedo dewal ala burgal forte gal ko njul beedo so de kefti manedo ne way koy te ko sebaani ndiyam ko wete ko joomu momo ko wete ko enam taamo e leydi waɗa dewal ngal kono oɗo jawara a wawa dema salda e laaɓal ndiyam te même haala mum nan tawe suratu maida aussi to Allah ko haala kam goota wi ko ton kadi o wi ko wa in kuntum junuban fadaharu o wi ko in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaid aw lamastumun nisa falam tajidu maan o wi ko fata yamamu sa'idan dayyiba
donc halkan da suratul nisa e kata suratul maida dewal allah kala ko ngal woni so tawi ko wete ko ayidi wadde ngal ayabani ko wete ko ndiyam walla ni ar jogi ndiyam kono ar wonde ko wete ko gañande sa mimi ndiyam dam gañande lawtat walla day dangal allah subhanahu wa ta'ala o newnan en ko wete ko ya taamo leedi mbada dewal allah ngal jahwaratul kamal odo ala dura mem dem sa memani ndiyam donc do joni neɗɗo fof ko wiyete ko gonɗo e ɗanngal mo heɓa ndiyam waawa waddemo neɗɗo kadi ko wiyete ko ni keɓɗo ndiyam kono mo ngannduɗaa sellaani so tawi selligiima gañanmo ko jor lowtude waawa waddemo ɓe ngaddi ɗeeɗo geɗe fof mbiya so jomum waawa waddemo yo lomtinir oyto salatul fatiha jaɓe nogas oɗo mo ngannduɗaa wiya tolnondiri e ɓuran janngugol mum waddemo laawgol o tolnondiri koye janngol ɓuran laabi ujunnaaji jeegom donc ujunnaaji jeegom ɗe jooni wadde a waɗa ɗe multiplié par 20 fois mbele mbawa ko wiyete ko tolnodir ɗum e jawaratul kamal o saabu jawaratul kamal kanum yaɓere mum wotere valeur mum ko wiyete ko lomtinirte ko to jame jaɓe ujunnaaji nogas salatul fatiha ɗum ɗo holto ruttorde mum holto dalil mum tawete ngarten vocal go so ɗum ɓenni nokku goɗɗo kadi fawena o wi ko jawarat oɗo wawa waɗirede ko wiyete ko saɗa e dow mbaɗɗu saɗa e dow mbaɗɗu saɗa waɗɗi so e daaba mum so kala ko ɗum wawi wonde a wawa kadi wadde jawaratul kamal ɗum ɗone ko wiyete ko ruttorde mum hol fofto tawete tawi ɗo mbiɗen ni dewal allah ɓurgal forde ko njuulu te njuulu so tawi waktu yonima so mbaɗɗiɗa koye mbabba so e moto so e saret gonɗa so e auto so e avion so e train kala ko mbawɗa waɗɗade e dow mum aɗa wawi wadde njuulu ma ngu saabu allah wiide ko fa in khiftum farijalan aw rukbana so tawi ko wiyete ko nganumma e ganmianda wiyete nganumma waɗi walla ko wiyete ko kulol waɗi a wawa waɗir no poɗɗa waɗir ni jomiraɗo subahanahu wa taala ene newnani neɗɗo ko wiyete ko kala ko wawi waɗɗade dow mum ene wawi ko wiyete ko julde waktuji mum ɗi donc ɗum ɗo bandiraɓe wiyete ko kutorɗe haqillaji mum goɗɗo wawa addude wiyete ko dewal allah ha ko wiyete koye nam ngal ɓura dewal ngal allah hoore mum yamiri o no rewire ni neɗɗo wawa addude hunde ko wiyete ko hokka ɗum martaba tollina ɗum ganduɗa dewe allah ɗe ala keɓta oɗon martaba te pawiyan wonde so tawi a wirdi yaɓere nde ko tandi koyete ko a lilima manda ko jaabe jeeɗiɗi aɗa wonde salligui a yiyat nelaɗo direct koni tawi ko haalde kon ko wiyete ko en hulɓini yo allah hokku en fahmu moƴƴo yo allah hokku en ko wiyete ko fahmu moƴƴo saabu gandal kala ko ngal heewi ko ngal famɗi ko fahmu moƴƴo o sohla ɗum noon bandiraɓe ko jomiraɗo subahanahu wa taala wi en to enam ko alam yani lillezina amanu an takhsha qulubuhum li zicrillah wama nazala min alhaqi wala yakunu kallezina utu lkitaba min qablu faɗala alayhim lamadu faqasat qulubuhum wa kathirum minhum fasiqun eɗen mooli allah oyi ko beele yontanani ko wiyete ko enen julɓe nde ɓerɗe men ɗe ko wiyete ko keccitta kula e jangtugol ko wiyete ko haala allah ka woni ɗum qur'an o te ko ɗum ganduɗa qur'an mo allah wi jippin ɗum e dow goonga allah noon wi wata en mbano ɓeeɗo ko wiyete ko halfinanoɓe defte woni holɗum ɓeeɗo yahude en annasara en saabu ko wiyete ko saaha o juutiriɓe te ko wiyete ko garam ɓerɗe maɓɓe ɗe hankkadi ko wiyete ko ɓe bincitii ɗe mbayilti woni holɗum hay so ɓe jangi defte maɓɓe ɗe hankkadi ɓe nangir ɗum tan kowni konngud ni ko tinde e daari mbatten haqqille ayeje ɓuran ndeɗo wona tan ko wiyete ko bindi mi walla haala ɓola ɗe nafata so neɗɗo jangi ɗum ko waɗen ko wiyete so tadabbaru neɗɗo waɗa médité haala ma samba walla ma demba wawa arde ko wiyete ko lurodira e allah wi walla nelaɗo wi oɗo jawayi oɗo mbiyannomi jawratul kamali oɗo ɓure ɗeɗo e koɓe kalate mum ko nelaɗo jooɗade gurdam mum fo nelaɗo annda ɗum ɗo walla nelaɗo no annduno en mofti ɗum fadata ko wiyete ko ennam ko ha sakketa duuɓi ujunere temedere capan joyinde ɓinni goɗɗo feeña nelaɗo wiyaade mohokkuma oɗo surru non vraiment ko wiyete ko mbatten haqqille so tawi neɗɗo heeɗo so tawi ko wiyete ko allah waɗima ka jangguɗo kala ko neɗɗo haali waɗo ɗum vérifié ƴeewa so tawi ɗum tuli haqqille ma so tawi ko wiyete ko a wona jangguɗo allah waɗima janggani allah nana haalito wonɓe aussi fewi ko alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana ulaika alladina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab yo allah watte ene ɓeen o wi ko ɓen ɓe ngannduɗa
هرتو به حالا سبی کلیم و نه کالا به کل رود علاق حالا که به کل رود اندر حالا به چوب تو بگیتن کو مدی الله بی کوی دکو سری یلا سیاو ب و الله دیلا جمعه ایلا جام بیرون کن جمعه ایلا جن دم نه حالا سو حالا مپی امپورت وار یا کالا یا وزست حالا که چوب تو داغو مدی ما کو کو تردا و هدی کو چو هفه اونجی نادا دم نه چال نام نگر نامال مگر kon haaji ko wete ko lawol ngol do won gere kewne ne magol en foti bitere yimbe ngandu dum sabu zikruji di lati mbiyadi so tawi a wadi di tawa yaban ko el ma jaada ndokadaadi be mbi ko na fare baraaji gonde ndaye habata dum te kadin sa andina man kadin ha saybi ko el ma yaa hokkama ala dura kadin hokkirde ana war ma ala dura hokkirde goddo joomu sene yidi wadde dum ma yaata be wabbe monopoliser be ko ben do kat joomu wombe admiji nanna be yimbe be ko be non jaata jomu yaata jomu nanna e dum ne ngandi diina kam mo ne laal addi o diina Allah mo yidi yarli o odon ala admiji odon ala nanna o ma hen odon ko a jangatan taamana Allah no dirsena Allah rewirte ndewamo wana wiide as ala dura wadde ko ma ngarayam walla kadin sa wadi ni a borima walla kadin ko jangima ko ala dura wete ko ko dum goddo dum na den nyaaji Allah subhanahu wa ta'ala Allah hollen gonga andina gonga neben gonga yo Allah hollen wede ko tagani bolli puudo andina dum bolli puudo goddi den dum eden nyaaji mo ko wede ko yo gandale he famdi fof ko rewo yo andina nafawal ngal te so andine ngari hokka naftaraari ngal on charmina mo fo assalam ko feewi ala ko subhanahu wa ta'ala to ummi ko onyen ko diwaan firgitan fof ko kala wol mutima o nyaaga ya fo assalam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh den dal vitudin ma taraval on chalmina mon fon nyagana mal majere chal muftali asalmina juram e namnal premier do bida wonde pour maskude e do kawase ha maskude do kawase na way sellure so tawi non jomunde borno to kawase de nde sen wonde salligi so tawi na do salligi ma ha gayni borni ma kawase mun do so yidi salligo yade gongol so yidi on wawa to bortude kawase de o maska juste do en e dum non dum kam to bangue ko wete ko enama kawase maskude en ala problem tanki kam ko wete ko kawase de wana nguru mo ganduda daaba mo ganduda wana daaba taw ko karmul e kon tay kawase de ko bangue kode affaire coton en wala lenen wala nilo en wala elastique en wala polyester en dum non fa ala problem tanki wete ko de ngana matière kam ko eno pade pewniral wena guri bamdi en wala guri ko wete bamdi tugi en e ko ganda ko kawase men honande de ganne de kawase bangi wete ko lenen wala nilo en joomun so tawi de borno tono kawase ende en salliji ha gayni borni kawase de don so tawi o yidi sellego yar gongol on way juste maskude do kawase do mala problem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e namna gongangal ko bangi sida dir o do no wini babirado hokkiri wonde menda gogirado gallo gile ngurnda mun e ko wete ko neddo sanani jawdi ko wete ko enarone ko so tawi jawdi ndi feccaka andaga jeedo deja kon so neddo itti jawdi mun hokkiri gile en wuri en selli en wonde hakkile mun kon so hokkiri hanka dokkal ngal wede wongal fandi dun do so tawi jomul maawi jango e jango so dunu ne haale ndi don jawdi hankali yalti e ko ronete ko so tawi non ko jomul feccani hokkirani kenena don tan jawdi nan dum jomul so maayi hankali wete ko natti jeedi jawdi dum hankali ko ndun watte applique do jawde kono an tanke jomun itti hokki so hokki ko rew mun yo so hokki ko bibbe mun yo tin do tayran dokkangal hankati nen siedeji ngari ne ganda o do hokki hokki o gila non en wuri ne selli en wonde hakkile mun dun do nangar jomun so mayi ndi don wiata ne en rutine watte ko ronete ko sabu dun non jeedo dum woni anda deja gila baagira don wuri dum na salna jura assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e namna gongangal namni da do ko bangge mbida woni o do namni o wi wonde ko ba makko adi sankade e mamma ko gorko jon non tagdal munde mamma ko gorko sankinde jawdi mun fecca kono kambe taniraabe be ben donani yana yunde e hagiigo ko wete ko bamma be don do sankido adi bammu sankade di don jawdi hankade be bawa ronde mayri be donan no tan ko do condition so tawi bam c'est à dire mamma be gorko so jogino ko bamma be tan goto c'est à dire de mamma be gorko mayinde taw alaano bibbe wobbe taw ko baabe baba mabbo tan wonno ɓiyum mamaɓo so tawi ɗon wonno bamaɓo adima sankade mamiraɗo one kalum ne sankima mamiraɗo accani ɓiɓɓe woɓɓe ɗon hankkadi kamɓe taniraɓe ɗon kamɓe jeeyi jawdi ndi direct kono ɗon ɗo mamaɓo en acci ɓiɓɓe woɓɓe jiiduɓe e baba mabɓe soit so baba walla so yumma e baba kamɓe hankkadi ɓeɗon diwtiɓe e ndurne donc ronata mamaɓo ko ɓiyumen
تعملها مال رزمات أو البام بسنجينهم أديم بامو سانكاي بمبارون ده جودي بندرنا نوتان كوي دو كونديشن سو ما مرا بعلان هاي بيدو كو دوغور تاو كو باب بام بورانو جوجينو بام بو سانجيم دوم كان كان كو كامب بام تر بلاس سو ما مرا دو ماي كو كامب دون تر جودي ما تانك ما مرا دون جوجي بيب وب هان كان كامب بنديو تاما اندونيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نامنا ما غونغال كو بانغي اودو جامدو ديبو غاندودا ما ادمون تيمان debbo so ceraado mun e so mayraado mun pop ene ko wete ko harmi halande joom mun bangi wete ko jamal wala dewgal tanke e do timan te allah tengtinan den dum yew ko o adde ko mayido o ni o halan ni ha ceraado sabu ceraado kam tawdo gorko mun wuri on ne daminaane way ruttaade e ko wete joom galle mun kono aduna en ko to buri woddude to woni hollum mayraado e hore mun de wono mayraado kam ene anda jogoraani ruttundirde e gorko mun kono yew hay mayraado ko wi ko wonde e ngala droit ko wete ko hay goto haldude e hayna do mayral taw ko debbo on yesni haldude mum bangi jamal hay won tawi suratul baqara o wi ko wala junaha alaykum fi ma arattum bihi min khidbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum alima allah annakum satazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa do nono fayno ko wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala واعلموا ان الله يعلم ما في انفسكم فاحذروه واعلموا ان الله غفور حليم لو امن وي دو وند هاي دبو جودي دو نيسني دون دو جومو كويتاي كو كيسونغال مونغال ولا ادمونو جوفاني ندو على دروا كويتاي كو وي دنا جامادون دبو تانك كويتاي كو تان مو جومون فونو ادينا دو ولا هيسني ادو تان او تيمان سابو الله وي كو او ما عندي كو بيتاي كو وني اندر بيتالي من او كو ياندنتو donc hay so tawi nadon miiji ko wete oodo debbo mani tawni ko mayraado ni jomun miiji so eddama ko timmi ko jogor resde mo kono hay dum jomun ala droit yeltinde saka non oya ceraado mo ganda gorko mun wayi artande dum sabu lombaade don wiya wonde ene jama jomun gila eddamu jofan hay ceraado walla hay mayraado ceraado way kono haddi jomun rutitaade jom galle mun dum non ko waddon do ko hunde bonde ko hunde harmunde kono ittata non so debbo eddamunde jofoynde ko huma nama e debbo neɗɗo wawi de dewgal makko sellani kono noon yo andu kam omo rondi bakkat mawɗo nen ɗon bakkat mo ganduɗa o foti tubde mum o ñaago yaafuye kono jomum kam wiyata wonde o huma nama e dow dewgal jannat tanke kam e dow joofi e saabu ay o wiyani wonde so tawi neɗɗo humanoyama e jomum so tawi yaltinino ƴamal ngal ko wiyete koko adi eddo so jomum humanoyama wonde dewgal mum dagaji ay o wiyani noon ay o haadi yimɓe ko yaltinde kono so joomum yo anndu so feññini gila eddo joofani joomum anndu waɗi bakkat mawɗo kono ɗum hatta wiyade dewgal joomum sellani ɗum noon calminamano fo assalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barkatu e video goɗɗo nen dow to won badduɗo hen namnal neltiri gaynam e bangge c' est à dire ngel ɗo ñalel muynowel e neɗɗo wonde so ngel mawnoyi est ce que ko wiyete ko e ngel dagi ñamde e ko jiɗɗan juste wiide yimɓe bangge ko wiyete ko ñalel walla ɓotel walla ko wiyete bortel muynude ɗum e neɗɗo walla muynude ɗum ni haye daaba mo ganduɗa ñametake woni mbabba en walla rawandu en daaba o so mawnoyi hatta mo ñamede daaba o ko ma o seero nde ko wiyete koko muynate mum ko heddono tawi to fiɓuyankoɓe eɓe lurdi banggal délai ko daaba o sertata eko muynano e mum ko won hen yaruɓe daaba o ma o serta e ko muyne e mum ko hakke délai ko muyne daaba o koko muyne oyto daaba ko walla ko muyne neɗɗo ko c' est à dire guelɗo ñalel so tawi guel muyni e debbo o ko lewru walla ko hitande ko ɓuuri famɗude minimum won yaruɓe wonde ko maguel seernde e muynama hakke délai ko guel muyni hen ko won fiɓuyankoɓe yaruɓe lebbi jeegom won yaruɓe wiyete ko hay balɗe capanɗe nayyi so daabayel guel serdama e ko guel muynanno e mum ko so tawi ko wiyete ko mbaadi maggel waylaki hendu maggel waylaki dakamme o waylaki e ko wiyete ko te won wawi ñamede eyyi ɗum noon calminama no fo wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barkatu musidɗa salminama jurama ñaganamal moƴƴere o joom mbiɗa weddima dow toono mi ronki yitude jo mi anda hol kaaloɗo ono e annabi mo mbiɗa o annabi kadi soɓe goodi on annabi ɓe kaala ɗum ko nelaɗo men o tan ɓe jiɗi wiide noon saabi oɗon to banggue suufiyankoɓe ɓe mbiyata wonde ko mahamadouji ko ɗiɗi goodi c' est à dire ko jibinaɗo emo jibinako eyyi mo jibinako ɓe mbi on taga koye annore allah oɗon tagui adi asamanuji e leyɗele ɗe yimɓe jinneji fo tagede e te ɓe mbi kadi ka e ñallungue omo woodi ɗum gueso tawi woodi tan ɓe mbima annabi miɗe ɗamini ko nelaɗo men o ɓe joofi hen heddono sa jogui vidéo tellitimo mi andiyanoma audio sa tellitimo par ce que mi yiyani audio mo mbiyata o salminima jarano fe kono ɗum ɗon kam ɗum sellani alato ɗum winda wona ɓuuranmum wona hadis mum
أي كيرنا جالسنا جورا ما نعكنا مالمجر أي أوجو ميد ميجون كم يمكو سيد نور سهالة دهنم أولو أوجو مهالة دهنمو دون دو دوم على القرآن دوم على الحديث دون دو هالة قال تتابعه تكيرنا يوان دي محمد روحي ين محد أول موجود أوجده الله تعالى من حضرة الغيب الذي خلق منه جميع الأكوال وان دي محمد جنگودي كدي روحي يانك بندي يانك تي روحي يانكو كويته كو أون أدي كويته كو جد دي فوف تاجر o taga ko annor alla hanka di kawno fo yimbe jinneje malaika ji taga e makko dum won nana e bima muhammadu ji didi jibinaade mo jibinaako ko hala do ko dum do ko sufiyan ko dum tawede dum ala qur'an bagar ha nasir ma ala hadith nalaade ndew ari sallallahu alaihi wasallam allabi mo ko yowi en ul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid hala kan tawe suratul kafi e tawe suratul fusilat jidu fo wadde de ko verifie nalaade allabi mo ko yowi yimbe be ko neddo hono no munen ni kono beedo sufiyan ko mbirande wonde muhammadu ji ko didi ngodi dum don ko dum tinde daari nelaado ko neddo no jogorden yumma e baawni ko nono jogori holko serni ba men kanko wahyun jippa mako alla subti mo burni mo kala ko alla tagno wi ko kanko burni dum don lural ala kono wiide ne wodi hen mo nuri yanke c'est à dire mo annor mo e mo bandi yanke wonde mo annoro taga ko e annor alla dum dayde moli alla sabu kirkeje ko amane mbiara ko isa taga ko annor alla dun do neddo fota fibi dun do yo fam dun do ko dum kefragal do bo hollum ko jettude ko wete ko jidna hakkunde Allah e bani Adam Allah non no wi war makko ni o wi ko lam yalid wa lam yulad o jibinano jibinaka te nokko goddo wi ko laysa ka mislihi shay'un wi wonde kanko hay dara kanko Allah ala ko nande makko ala ko nandi nokko goddo wi ko hal ta'lamu lahu samia est ce Allah do ngandani mo nando Allah ala nando donc so wiyama bani Adam tagama e annore Allah dun don ko wete ko Allah sufiyan ko dun do neddo foran fibde dero fimde so mbiyama ngaddan dum dalil be ngala be nyanno ko jasta sinde no wonno be jida rutin yimbe to dum tawede to ko to der deftere ciarno mawdo to dum tawede halaka dum nana sere mawbo be ni jodo mbiyo muhammadu ji didi yimbe nanko famde ko be gala do e gonno dum sellani dum ala qur'an ala hadis assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli den talwitu din ma tatabal on kalimna mon fof on nyagramal majer e charon sambel asalna ma juram charon sambel bani adam de goram nafar dum tan ko yilade ko di gonga ko yilade san gonga e sabu e ojo mawlam hebi mo gam bi da wonda nani bi mi son wonde ko ete ko figu yan ko bangi imam malik kono non heddi be anana nen bi da wonde yo wada dem de keddi be ko jimmi wi dem ko mazabuji di mum hande te hay e nder mazhab imam malik hormun yoga hewbe mabbe hande taw ko fibu yankobe ene pirta ko wete go khutbe dem de kidibe ene jogi tan wonen yoga e mocce e mabbe baaji be wi kan nen ko demgal arab tan kono baama hay e nder mazhab imam malik hormun kam fof minen hande europe dal min den gondo e maroke minen gondi ga algerina minen gondo e tunisina minen gondo e egyptina ko ganda ko mazhab imam malik tuugni so tawi njume njulu ko mazhab imam malik kutorto so ñawaji yari ko mazhab imam malik be kutorto kono so ɓe njooɗima hannde e mimbar ɓe pirsat sabu khutba o khutba o ko wiyete ko enen hannde sa wi wato fire pular walla sa wi so firama e pular en harmi qur'an o nden masedema aussi ne harmi qur'an o rendinedema nden harmat ɗum ɗo foppo waɗirano ko hollum beele diina o woɓɓe ɓe ngana arabeɓe naati e diina l'islam en beele mbawa janngude qur'an o khutba one nelaɗo saha sallallahu alayhi wa sallam nde woni madina ɗo nde diina o yajani ɓe haaldanoɓe ɗon ɓe ko arabeɓe woɓɓen hen gana arabeɓe kono ko nanoɗo arab hande diina o yeehi cengɗe nayyi aduna ɗe foof cengɗe nayyi aduna ɗe mum diina o yeehi toon paama ko wi wonde hande khutba firtetaji ɗemgal gongal ɓe gonani kamɓe foof soɓe ndendi hay ko wiyete 5% e nder julɓeɓe 95% to jirliɗa aduna hande so europe so asie so amérique hay afrique hay nder sénégal hande ko enen tan palguel men fouta guel enen kedditeɗum ɗo enen tan kedditeɗum ɗo hande hay nder dakar sa ari jamaji fof mo julɗa walla n'importe quel leydi to julɗa sare taw khutba ene fira ɗemɓe keddiɗe heddoto ko suwat jomum en goɗɗo ara fira khutba o guila almami o arani walla mala ko wiyete koynam almami o hormun ara waɗa darsu fira ɗemɗe ko adina gabbata mimbar walla so gabbi mimbar so haali araba gayni firana yimɓeɓe ɗemgal munen mbiɗa noon wonde nelaɗo mbiɗa annabaɓe to nelano koye leñol mumen tan mbiɗa nela noon kanum allah yum koma arsalnaka illa kaffatan linnas ɗo déjà tan ne a ɓili hoorema an kadi par ce que nelaɓe to nelano koye leñol
saale demde munen nelaade non kalmde ko faam o nelaa walde ko demde de fuf tawde tan an horma jirde modo ay Allah wi ko ma arsalnaka illa kaffatan linnas in nelaane mo so wana e winder le mum deke non nelaado kanko de ko nelaa ko demde de fuf be to nelaano tan ko demgal munen e leñol munen kanko nelaa ko demde mum demde aduna de fuf so dendi kala tade yottinanamo nelal makongal tawdo nela koye chinoisjo nela e ɓaleɓo nela e ardeɓo nela e fof tade yottinanamo deke paama kanko no nelira yimɓe fof ni ko noon o nelira e ɗemɗe aduna ɗe fof kala tade yottinane nelal makko yottinir ɗemgal ngal jomum en nanata par ce que tinno tawi tan o nelano koye arabeɓe tan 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 haqiqa ɗum ko wiyete ko goɗɗo so naati e diine e ala droit ko wiyete ko yottinirde walla ko wiyete ko wajirade ko wona arab kono an horema girrima mbiɗa nelaɗo Allah wima ko ma arsalnaka illa kaffatan linnas mi nelanima so wona e windere nde fof teke noon nelaɗo o nelama deke e pular o nelama e jolf o nelama e sarculaire o nelama e anglais o nelama e chinois o nelama e portugais kala to jottinɗa saɗa yottin nelal makko ngal yottin ɗemgal ngal jomum en nanata eyyi kono wiide wonde jomum surtout ay ceernaji fayen ko kala durɗo e hutba e pular walla e ɗemgal gongal jomum ko keefeo allahu akbar neɗɗo wona neɗɗo wawi heftinde yimɓe wona neɗɗo wawi heftinde so mbawi darton gonga darton gonga surtout ano kam miɗo teskimaɗo e dendal e ko woni gonga ko haajuma ala hen ko supporter yagal tan gonɗaɗo e dowmum te ko wiyete ko ennam nene kala hunde ko ganduɗa ɗum ɗo ene lundi kalɗa ko kewɗa wiide ko heɗaki oɗon ojo e sa addanama ojo nana gay noon gayna kadi mbaɗa hen tawil ɗumnon yo allah faabo mi faaboma e faabo goɗɗo foof so mbawi darton gonga to gonga heedi to hettoon ɗum tan e ɗum noon salminama a juurama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo a salminama a juurama a ñaganam allah moƴƴere e banggue sujude ko mbiyeɗa wonde to neɗɗo arata e ɓuuran sujja ɗum ɗon yataw ko naafila juulanoɗa kono farilla ala farilla kanum sujudaji mum koko tonga e darde fo ni jogui sujudaji ɗiɗɗi yadata a wawa ko wiyete ko janggude ɓuurana jottoɗa wone nokku jaaha ko wiyete ko cujjoya gayna kadi gummitoɗa natta e juulma kadi ɗum ndena ɓustinat sujudaji ɗi ɗum ɗon farilla jaɓani ɗum ɗum ɗon watte koye nafila saɗa nafila e ɗum na salminama a juurama wassalamu eyyi ceerno sambela salminama a juurama mi nani o jomawɗo kadi mbiɗa wonde Allah wi gandi kam ko adi ndewaton kam e ɗum ɗo mi anda foto guittoɗa ɗum ɗon wawita kadi koye tinde daretan suufiyankoɓe eyyi saabu ɗum ɗo ɗum ala e ɓuran e hedto noon ko tindol gotel no wodi toon walla mbiya poésie to wajiɓe mbiyata wonde Allah wi wonde taarifuni gabla an taabudoni kamal lam yarifuni kayfa taabudoni ɗum ɗo pama ko ɗum poésie ko ɗum tindol ɗum wona aya ɓuran ɗum wona hadis ha wiyde hadis celluɗo eyyi ɗum noon salminama ɗum ɗo kam ko wiyete ko sa way jaltina ɗiɗo tinde daare e ko wiyete ko enam e haqqille ma ɗum ɗo foof sa yi ɗum addi ɗum ko seremɓe ɓe kalata ɓe piranta yimɓe ɓe ay an joni sa yi aɗa ɓenɗo aɗa konti wonde ko kalɗa ɗon ko Allah wi gandi kam ko aɗi ndewaton kam ko seremɓe tindata ɗum ɗo taw gaddanaɗon en dalilu te ko wiyete ko kadi goɗɗum hen ko arab tan ɓe kalata cikkon mataw ɗum aya ɓuran walla ko ɗum hadis kono haydara ɗum wonani ɗum ɗo ko ɗum poésie ko taarifuni gabla an taabudoni kamal lam yarifuni kayfa taabudoni ɗum wona hadis celluɗo ɗum wona aya ɓuran ɗum noon salminama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu eyyi ceerno sambela salminama a juurama mbiɓe allah wima ko inna allaha la yastahyi min alharqi gonga so ari gonga haalete ngal ɗo dental min gila gandumami mbaɗɗa ɗo criqué lien oɗo naɗɗa ɗo premier foof nde kalam mami ko yaltinini dental ngal ɗo to dombayamo aboubacry sall mbiɗa kaɗa yedda aɗa wuula mbiɗa wonde komi jogui mi yalti toon kalam mami holko yaltinini toon mbiɗa wona gonga gaddamami ɗo ojo keɗiɗa mbiɗa ka heɗanoy ko ojo pourtant ojo oɗon kanko wonno dow lien mo bammi cliqué ngal ɗon dental ha wonon foof larɗon ɗo ɗum tagui somi wima yiilade gonga a wona jiltoɗo gonga a yiilade gonga so ɗum ɓenni sa yi wonde hutba o wonde nelaɗo waɗirani noon hande onoon ɗenon ko ujunere hunde on ɗen mbaɗa diine hen no nelaɗo waɗirano nelaɗo meeɗa jooɗade wiyete ko rendini yimɓe wirti wujere wi gaare tawrɗe ɗo soɗon inna allah pourtant ay ɓuurani nen ari riwti ɗum ɗon kono on ɗen mbaɗa ɗum ɗon on ɗen mbaɗa hutba o ala aya ɓuurano mo mbawɗon hebde walla hadis so ari ne riwti wonde hutba oto fiire ɗemgal gongal ɗum ala pourtant noon mbimami ni o wasifamo mbatton tawrɗon wujere o aya ɓuurani nen riwti ɗum direct wonde yimɓe darade ene wullandaɗi ene taaɗi wudere jicru dow aya ɓuranen suratul araf on kalnama ayo plusieurs fois kono on mbaɗi ɗum ignoré nde wonno ɗumoto ene rang zone ene weeli on ɗum noon min mbi on ni neɗɗo yo yiilo gonga tan yiilo gonga wasi ko wiyete ko yiilade ɗum ɗo soa wonde mum tan ɗum ɗo moƴƴina ɗum ɗum ɗo sa wondade mum mbasa moƴƴinde ɗum eyyi amma noon mbiɗa wonde so tawi ko ɗum yaltinima jeere walla an ngal ɗo dingal nanguirɗa ala wona yimɓe nanguirma ɗum ɗo
وقومتن دارتلو تعالي قومتن تعالي قوم ساوانا جيلتو قومن نتل كوميتو بيتاو بحال غاندا تابوي حالتن دا عندت بي يمبي مي كالدا بام دا حالدا فوف او جوري مون كدا على هي مو ميدا تان جابدو كويتا وادي كونفيرمي بيا اودو اها اودو غالي كو هاندا يا دي دوندو ان وود على كالا جومن او جو فوف مو غاندا مو بيرا اودو نين ديرنو نا اويال او جو اها كاجيم او جو ساوادي فير ادنا مو جو مالا او جو تاوي neddo goto mo jima re renodo saaji njabana petit ko bintiam on nen ko saaji tan wotta da tiwa biyan goddo kono bintiam hormo kan won modo biyan gobbe ko alar ga nak sa bandi on do ko ko ma yewta tan ko yimbe yo njal tan pija kono haaji tan hormo ko wa biyan ko be je sabu ko su tan ko matta ko yaada ni e dum non jima mini na bi yilo gonga pour min wonde modo dental wi dama ni dum don ala ko tan dal min wi dama goddo wi dama fo enen fo enen pore dingrale ko yewta tan mo nda enen dingirangal ko wuddita mon fa ala kemiji mon tan kada hormi mo kalda problem fo ala en kol min ko kala ma wonde ya yilo gongo dun non ko wasi um basiman dum non batta na yilo dum non asalna wa juram wa salam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musida asalna ma juram ma nyagana mal majer bangi wete ko fewi do wadde tege sita li tege ndulo lewru odo jette tege ngudulo lewru ndoken odo dun don to bangi teggol ngol tan e hokkude kare o wana ton problemo problemo ko tirazo soro c'est-à-dire ko wadde comme le loterie ni parce que ko sa dépend kaari wa heddu do le wala kaari wa heddu do le ko ton problème to non non woni cadele yimbe haa be nawti kala ken wi tirage sort e be nawdum to ay gondo sootu ma ida do to allay wonde yimbe ngoddita sangare ne ngoddi kala vie par hasard en kala vie de loterie parce que hono tari hanga tirage sort wonti ko de ko par hasard dum naati ko de ko vie hasard hono so tay ko rendin ne mbadon liste mon bindon en denni lewru ndudo kargeta ndudo kargeta ndudo kargeta o mbadan en tirage soro dum ala problem kono ko kulbini hen e ko andibobe jari cali ko ko tirage soro yante en go parce que ndutinum dress ko to oyto ay wonde kala do tirage soro nati diama ngari ko de vieta azar dum on nana hen be mbima nar be mbima ndagi lural gongalenga ko parce que wol mocce goto mo mbartonen o donne dagi kono on parti go nene o ben karmindu woni wiide wala tirage soro e dum na salna ma jura e musida salna ma juram o do mbawi wadde tege mon mbadon ko wiyete ko liste mon par ordre alphabétique woni hollum mbindon inde yimbe be jottode munen so mbindi inde be liste munen ha ko wiyete ko gati mon mo fo en andi holde jottoyta dun don ala e par hasard ade risque je tundudo lewru walla ade risque sakitoyar par que tirage soro sen den on tamon calelle kon sona battu non rendinde kari texte ndula lewru dun non haydara lain dun non ko coopération mbadu hakkunde mon dun non ay wulala ay tari intérêt ala hen kono caɗelle ren jani ko banggue tirage ko toon tan yimɓe andi ɓe heɓene jaari kala ko tirage naati e mum hankkadi koyete ko ɗum naatini koyete ko harmude a salminama juram assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dental intidine ma tataɓal on salminama onon foof on ñaganamal moƴƴere on namnam sewi jamu to gonɗon eyyi donc haqiqa ko wiyete ko neɗɗo ene wawi sujjude hay so tawi ko juulu farilla e saabu haala ka haqiqa mi yiitika e ko tawe to nder boukhari oɗo hadis mo ganduɗa ko 1078 ene tawe kadi muslim ganduɗa ko oɗo numéro 578 donc so tawi neɗɗo darima ene juula so tawi ko naafila yo e so farilla foof so jomum ko wiyete ko jangge qur'an ha ari nokku ganduɗa e nder aya qur'ana ene foti sujjeede jomum ene wawi sujjude donc noonka noon farilla o yo e naafila foof almame ɓe jiiɗon ene sujja ɗon ɓe eɓe jogui toɓe jitti ɗum eyyi ɗum noon on calminama noon fof ñaganamal moƴƴere e kadi namde ɗe ko hen ko gorom ko wiyete ko wittolɗi garata donc onon namdotoɓe e jabotoɓeɓen kadi ne wawi wiyede koye mon janggata gandal saabu gueɗe kewɗe so on namnaki jomum yaata waɗa hen witto walla kadi wiyete ko jomum haqqille mum hayse ene anduno taw koko yejjiti eyyi ɗum noon calminama noon fof wassalam kono haqiqa almame ɓe jiiɗon ene sujja ɗon ɓe deke ene foti sujjede en ari ko boukhari 1078 en tawit muslim aussi 578 salmina assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e denɗi sara salminama juram denɗi sara o jo mawɗo omo juuti tellement namde ɗe ne kewi koma miyami heeɗo par toɓɓere toɓɓere mi arta hen ɗum noon ko wiyete ko saɗa yiiɗi namdal ma ko wiyete ko raɓɓide jaabe c'est à dire a waɗa ngal tan o jo goto namdal gotal eyyi kono ko ndenniɗa ko tellement ene heewi kadi findirani premier foof mbiɗa taw ko wonde affaire ko wiyete ko hutbinde taw ko wiyete o e ɗemgal gongal ko wona arab mbiɗa wonde nelaɗo waɗani ɗum mbiɗen jaaɓi ɗum haqiqa nelaɗo waɗani ɗum mbiɗa noon wonde affaire mi haali hen wonde e oɗon mbaɗa jicre uji dande dow te kadi wiyete ko banggue wudere mbiɗa wonde wudere nde ɗo so tawi konde e wajuba e lawol e sarɗi he ko jimmi widema mo namniɗa foof tijani hen ko wiyatma wudere nde nde wona wajubu
kono sonde wana wajibu pourquoi en debade tabudere ne wonti janan ko bi yewti dade asli mayre be mbinde fuddorino konde wajibe fuddino ko wite ko wadde ido zikruji ko do lawol be badanodi yimbe ne taccanno hakkunde mabbe be batti wertude don wudere ne wonono hedda woni yimbe ne ta yabude ne yimbe ne ta taccide hakkunde mabbe wodo bawdo version doki yoga hen wondoki ko version goddo be mbi wonde wudere nde nde wertirte ko sabu ko koddungu jabbaade wonde o do nelaado en wonde saaba makko be nayo e cheikh tidiane wonde so tawi yimbe mbirdi asru ya beraha adi do yidi bere do enam kanko nelaado mara e saaba be nayo en wondi e o do cheikh tidiane donc ko koduma koddumabe yo be jabbore wudere nde yoga e seren be wobe tidiane ko ko dum do mari confirmer ay version ngadi lurondiri eto mbino justo wonno asli o ko mbele ko wete won heddaw yimbe mbas rewde hakkunde mabbe de jenen do be gaddi mbi ala ko dum kodungu dum tagi non ene sarbiije to wete wonde sare wirde jawatul kamal o do ya tawnu mbadi sheikho wonde sheikho paske ko garo ya tawnu mbadi mako piba wonde ko gardo hakika so tay o mbi wonde eto dum wajibe lawle dum wana mbi hebe mo mbi ko dum wana wuder nde wonde wana force parce ne be gor sene wer sene wirde wertata wuder nde kono hewbe ala to meedi yede de birde taw der fen wuder ne donc so dayinde wana wajibi ne wana obligatoire pourquoi ko de wartu don dum do mi rutina na ngalema merci vocal bot e so dum benni namnal ma gongal gal mbida wonde ko hadisaaji nelada en ngodi tabitinde ko wete ko zikru dande dou ko ardi fof tawi hadisaaji ngodi hala hadiso ande o jere ko kala goni sey hadis wala to na hala ma samba wala ma demba wonde mira nelaado won to ko wete hajjaaji ngodi to wiyete ko yamiri yimbe yo ndaroni gulla daade do an dewi hajjaaji mun ngodi idi ngadda na ndaaji saaji so na ndaani be soro gandal so dum benni hadis kala ko way wonde hadis kala ko way wonde so woni hadis so selliyo so sellani yo so nyawi o nyawani yo hadis o waabu ndirede ay qur'an hadis ko hala nelaado luro ngirta hala allah الله ننبي عن سورة العراف ويكو واذكر ربك في نفسك تدرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والعسال ولا تكن من الغافلين دونك الله ننبي دو واند نرال يو جمتكو بيتكو جو مكو اندر فتان مكو تون واند اللور لسيناد نواند كلور ونون ويكو ودون الجهر من القول ودون الجهر من القول وعلى دا يسنين دكونغو دي eske alla ne wiyani nelaade wonde nelaade yo jamto e der fitaanu mun tawde wonde lori kinaade kulul ko alda e fenyinde nelaade ko ete ko gayna haa tay ngara wiya ko nelaade bi wonde yimbe en bay daraani ngulla dow dum nono feesu haa tay di ron mbi daadi e wodo ay qur'an te haa tay di mi dir kalna kam di man do sun andal bi toro gandal do no gandal le yaaji haa tay di non mbi daadi tin so mo jogi daa en addu yeven hadiso maana mako e fof mako so tay nelaade ko yimbe yo dentu nokku gore en gulla daade dow na sa vocal god so dum benni ko mbida wonde bida mojjo wonde do wodi bida mi wi yimbe yi so be charn taw goni bida nelaade to yato kullu bida andi do kullu bid'atin dalala do ko ko faatire ibada kala ko faatire e debal no Allah rewirte no Allah rewirte nelaade no wi en ni o wi en ko sallu kama ra'aytumuni usalli nokko goddo kadi wonto wi khuzu anni manasikakum wonde ko yede ko en itti e makko yede ko dewe men be donc kala ko faatiri e ko wiyata ko nedda addi façon nene rewira Allah ko ganduda nelaade rewiraani daani Allah to bangi ibada mbiden de bangi ibada o don bida o waata ko yede wiyede hasana o don waata sillude amma no ko heewi hande ko mbiyaten bida ganda dum do ko bida accessoire woni hollum qur'ano rendine dama de ko bida kono ko bida moje qur'ano tobbe dema e mase dema mbele aajemi yanko be wobbe ngana arde mbaawa jangude mo paamam ko dum bida kono ko bida mojjo hono mun nena wayno leydi e diine ko faatiri e yimbe hande ko wiyete ko enam ndaroto juma o li noddin laawol gootol noddina laabi tet ko dum bida kono ko bida mojjo mon walla yimbe ko wiyete ko e dewe munen Allah hande dido moyenaji e materieluji kutorɗen e nder jumaji men ɗi woni microji men woni téléphon aji men woni avion aji jarten hijjore woni hande ay tawi makka ascenseur uji e tappiji goni toon ɗi ɗum ɗo fof ko bida o gueɗe kese kono ko bida o lum bida accessoire wona bida ibada donc so mbiyama bida moƴƴo jogorani wodde te wodata ko bangue ibada bangue dewal neɗɗo arde wiide mi yiiti façon neni
bundo alla na way nodire dun alla way rebire dali taw ne lal jangirani saba jangirani yim dum arane qur'an arane hadis ndo ol goten ne lal yon kullu bidatin dalala na be vocal est dum benni namni dara wonde affaire suudu kabundu wonde wuttumun est ce suudu kabundu hol ko nawdi wutte mayre e wudere wertetende yimbe na taro dum sabu suudu kabundu hande ko wada ton e mayru ko wada der suude ko popa nyantiran nen ton way leedi gila e wutte borde den hitan fon ikew gila e dido ampulaje limeruje soroje gondi dondi dum do popa lan don dido escalateru jande ascenseru gondi dum do popa lan don kon est ce dum do dum do ene nawde ko eta ko wiide onon soro mara ngal do dewal altan waju ko ma taro don ko eta wudere de suudu kaabu ndudo hay so hijjore badima suudere de be tagande be ngabbina da dum ene wale ne hay suruji wudere de be gitta dum en kartira wudere wonde mare hitan fa be tanse wudere de suudu ndudo wudere de wonde dum do ne wadde wonde do ala ko sangare suudu ndu taro gol mu afani amma no ono wudere de ala to mawdo den turu wete ko ene ne dental kiki de aljuma o do mbada suru ta wudere de tawaka te non bi don wonde ne wana obligatoire mbiron de wana obligatoire yoga mon kali asli to ndu mi yoga kali ngati asli goddo asli di fo ndurondiri dum non wudere mon der non wati wi ada wande ko wete ko compare e dum do ko nyantira juste suudu ka non ko dum de kor ko dum juste nyantugal wudere de wonde suude wadde mon fa ta suundu tarer e ya salna wa juran sudum be ni odo hadis mon dal bindi français odo ko tarifuni qabla an ta'buduni kama lam ya'rifuni kayfa ta'buduni odo yimbe hebe mbiyata dum do ko hadis min horam de gommi cukolende serembe suufi yangobe nanam jamma fo en jima odo hadis jamma ngalom dum do ta wittoyi yimbe wadde ngurna munen fo e wittude hadisaji be mbi dum wona ay hadis ko dum juste poesie sabo dum dum ala ko wete ko jokka jokki dum ala jokka jokki dum do ngadda mbiida hadis ko ya yilo sareba ma sambo wi ma dembo wi ma kumbo wi ha yotti nelaado nelaado wi allah wi ya jawtadi yedum dum do dum ala sanat e dum do wiccitoore hadisaji be ben wi dum do ko dum poesie dum wona hadis wayde ngono gele codo dum kutoro do nelaado wi neddo dabbe gandala shin dum wona hadis dum do odon jogi hadisaji kewdi be don do hadis odon kutoro taw kewde maji ngana hadisaji ko poesie di tan e haldaaji himbe andir nanga non ko eta ko jetta bakko ya nelaado wi ha hadis kun dum wona hadis tabu dum do ngadda do ko sar jogani dum jokka jokki ayo ti nelaado jaan jilo no dan ngadda be torde ne ngandal ma selma juram biya ni non dum non ara tan bi wani an ko nan non do ko ngara nan bare dum ko filmi an en wudere de pamda e mayre de wadira de non ko pour ko eta o jabbandi ko dum walla de wadira do ko pour hedda won bi no adani kono problem on o ndi namnaar kono so on namnaam on jabra afde namne ko namna don ko on gartata hen yewtar no welna dum batten ko échange won holum mi namna ma wodo ko janginda gam namna dagam minen e der fakala mi ko wodo ko janguda hen kono tay jomun ala tan ko sur la défensive arde tan garu ko namna ko namne tay e dum ngal wete ko on dokra yim gandal gam jogi dongal e dum salmina ma juram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e ter jibril assalamu ma juram nya gana wal majare e hakiga no wodi min hakila mi wonna tan ko juste ko tay jomun ko natila julal kono ndeke hadisaji en ngari en hakiga yettadi odo abu hurairah wonde neɗɗo wawi fayde ko sujjude so tawi ko nafile yo e so tawi ko wonno farille fo ene sujjene e ɗum noon calminama no foof ɗum noon ñagam kadi duwaw e ballodirade namne souvent so nami gari ɗo kala neɗɗo ɓurɗo ɓadare walla ɓurɗo humpitade en e ara kadi wiyete ko walla hen yimɓe ɗum noon a calminama no fewi wassalam.